الشيطان الرجيم. سورة الأنبياء مكية، 111 aaya. Woni e nder mayre ko adadu kaafi. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi kadi ko innde Allah. Woni sababu jippaade deftere nde. Kamɓe waajiɓe ɓe mbino yo Muhammadu yo haddit, ɓe mbi, anani inna anna kuffara Quraysh. Heefereɓe Qurayshiyankoɓe mbino, qaalu mbino Muhammadu yo haddiduna, ene hulɓinire en, bil ba'si wal jaza'i, toujours omo wiya ummital ne woodi. Toujours omo wiya njoɓdi alal a'mali to bannge golleji ne woodi. Wa hadha ba'idun, ɗum noon wona goonga. Ene woɗɗi, ko haala ko ne woɗɗi. Fa anzala Allahu, Allah jippini noon. Eywa, iqtaraba linnasi hisabuhum. Eywa, Allah wi, iqtaraba, mallima linnasi, wonani yimɓe hisabahum, hasboore mumen. Wajhu qurbi wal hisabi annahu atun la mahalata. Sa nani no wi ko ɓallima, koko arata sikke ala, wa kullu atin noon qaribi wona. Kala ko arata koko ɓalli tan. Aw yuqalu, walla wiye, inna qurbahu bi i'tibari ma mada min az-zaman. Walla ɓallagol, masalan, darnga. Ko teskaade ko ɓenni aduna, fa inna ma baqiya aqallu mimma mada, ko hedde aduna ko gasde. Ɗum ɓuri famɗude e ko ɓenni ko. Ɗum noon wadde iqtaraba linnasi hisabuhum. Tawde ko ɓenni ko ɓuri heewde, ko arata ko ɓuri famɗude. Ndeke wadde iqtaraba linnasi hisabuhum. A faami de? Ɗum woni noon, iqtaraba, ɓallima, linnasi, wonande yimɓe, hisabuhum, hasboore mum, yawmal qiyamati. Wa hum, kamɓe, fi ghaflatin, eɓe welsungo, anhu, ga darnga, mu'riduna, eɓe ɗurni, ɓe keblanaaki ɗum. Allah wi, ma ya'tihim min zikrin, meeɗaani arde maɓɓe jangtowol, min rabbihim, ummorade joom maɓɓe, muhdasin, ene yewta seeɗa seeɗa konngol, illa stama'uhu, so wona eɓe keɗo konngol ngol. Aywa, masalan, wa hum yal'abuna, taw eɓe jalkita. Kala Qur'aana sene haalana ɓe, ɓe ngona koye jalkit. Lahiyatan, ene sokliri, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe. Ga, masalan, anndude ko ɓe kaalana ko, ko firtata. Wa asarru, ɓe cuuɗi, an najwa, ko wiyete gundo. Wa asarru, ɓe cuuɗi, an najwa, gundo. Ɓe cuuɗi alladhina zalamu, ɓen ɓe ngannduɗaa ko toonɓe. Ɓe mbiya, holko ɓe kaalata nde ɓe cuuɗi gundo nde? Kamɓe zalamu en ɓe, nde ɓe cuuɗi gundo nde, ɓe mbiyata ko hal haza, yeti oɗo wonani illa basharun, so wona ko ɓandiyanke, mithlukum, yeru ma. Ha? Fa ma ya'tihim bihi sihrun, ko addani on ko ko mbile, ko neɗɗo no mbaɗo ni noon to no wayi. Allah wi ɓe, ɗo ɓe ngone haalde koye maɓɓe. Ɓe mbi, afa ta'tuna sihra, on ndewata e mbilew, wa antum tubsiruna, te wal haalu oɗon nganndi ko bileejo. Oɗon ndewa e mbilew, te wal haalu oɗon nganndi ko bileejo. Qul, wi ɓe, so ɓe mbima noon, wi rabbi, joomam, ya'lamul qawla, kanko woni gannduɗo konngol gonngol, fis samaa'i, asamaan, wal ardi, gonngol e leydi. Wa huwa sami'u, kanko woni nanoowo ko ɓe cuuɗi, al alimu, gannduɗo. Bal, ɗaccu ni, qaalu, ɓe kaali, fi ma ata bihi min al qur'ani, ko nelaaɗo Allah haala e Qur'aana ko ɓe kaali, ɓe mbi, adghasu, ko jilluɗum, ahlamin, koyɗi. Ɓe mbi koko nelaaɗo Allah waalata hoyɗude tan, so fini haalana. Ɗum tan woni ko adghasu ahlamin, ko koyɗi dabbude tan. Bal, ɗaccu ni, ɓe ngoni e wiide nelaaɗo Allah iftarahu, ko pepindiiɗo Qur'aana. Ɗaccu ni, bal, ɓe mbi nelaaɗo Allah huwa, kañum, sa'irun, ko naalanke, ko addi ko, ko mbile, ko jimɗi tan. Fal ya'tina bi ayatin, ɓe mbi yo addanen hawninde, kama ursila al awwaluna, hono adinooɓe e ko nelanoo ko, ko ngaddunoo ko, wona annabi Salihu addunoo ko ngelooba. Annabi Muusa addunoo ko junngo e sawru. Kanko ne yo ko addi njiya. Qala ta'ala, Allah wi, ma yoɓe paam noon, halkaaɓe ɓe ngoongɗinaano, sabu ma amanat, meeɗaani goongɗinde, qablahum, ko adinooɓe, min qaryatin, wuro, ahlaknaha, min kalki ɗumen, min mbaɗaani ɗum. Kala wuro ngo njiiɗon min kalki ko fennuɓe, kono wuro goongɗin ko min meeɗa halkude ɗum hay gootol. Yoɓe nganndu ɗum. Afa hum yu'minuna, oɗon ngoongɗina walla? Eɓe ngoongɗina walla? Wa ma arsalna, Allah wi, min nelaano, min qablika, ko adi ma, illa rijalan, so wona ko worɓe tan. Yuha, ene wahaye, ilayhim, fewde men, min meeɗa nelde maleyka. Min nela tan ko neɗɗo. Ɗum noon, fas'alu, namde ɗe, ahla zikri, joomiraaɓe ganndal. Ey, namde ɗe, masalan, annduɓe Tawreeta e Linjiila. Jannguɓe ɓe, namde ɗe, ɓe mbele min meeɗi nelde ko wona neɗɗo. In kuntum la ta'lamuna, ɓayde on Qurayshiyankooɓe on nganndaa ɗum, namde ɗe. Fa innahum kam ya'lamunahu, ɓeen kam ene nganndi ɗum, wa antum noon ila tasdiqihim. Onon goongɗinde Yahuudiyankooɓe e Annasaara en, aqrabu, ɓuri ɓallaade on, min tasdiqil mu'minina bi Muhammadin sallallahu, e goongɗingol juulɓe ɓe e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ja'alnahum, Allah wi min mbaɗaani nelaaɓe ɓe, min mbaɗaani ɓe jasadan, ke ɓe ɓanndiyankooɓe, la ya'kuluna ta'ama, taw ɓe ñaamata. Ala, min mbaɗata ɓe ɓanndiyankooɓe mbasa ñaamde. Kala annabi mo min neli kay ko ɓanndiyanke te ko ñaamoowo. Aha. Amane. Wa ma kanu, min mbaɗaani ɓe kadi ɓe laata kadi khalidina, ke ɓe saasooɓe aduna, ke ɓe maayooɓe kay. kay. Naam. So ɓe mbiima ka maayo kay, ɗum kay haawnaaki. Naam. Summa sadaqnahumul wa'da, min ngoonɗani ɓe fodoore e danndude ɓe. Naam. Fa anjaynahum, min ndanndi ɓe, wa man nasa'u, e kala mo min kaañno e goonɗinɓe ɓe, ɓe min ndanndi ɗumen. Naam. Wa ahlakna, caggal ɗum min kalki al musrifina, fennunooɓe ɓe. Naam. Laqad, ko goonga, wallahi, anzalna ilaykum, min njippini e mon onon Qurayshiyankooɓe, kitaaban, deftere. Naam. Fiihi, ene nder deftere he, zikrukum, jangtowol mon. Naam. Sabu Qur'aana ko deftere, ko ɗemngal mooɗon, naam, ko Arab. Afala ta'qiluna, ko haɗi njogoɗon haqqillaaji, paamon, ngoonɗinon? Naam. Wa kam, heewi, qasamna, ko min kalkuno, min qaryatin, wuro. Naam. Kanat, laatinoongo, zalimatan, e ngo tooñi. Naam. O anndita wuro ngo ko tooñnongo ko heefereeɓe. Naam. Wa ansha'na, min puɗɗi, ba'daha, caggal nde min kalki ngoon wuro, qawman, yimɓe, akharina, woɗɓe. Naam. Falamma ahassu, nde ɓeen kadi co'i, naam, ba'sana, leepte amen, hono masalan, anani de. Naam. Wuro halkaango. Naam. Eywa, wuro ngo nde so'i, masalan, halkaare. Naam. Ida hum, ndeke yo njiya kamɓe yimɓe wuro ngo, minha, e wuro ngo. Naam. Yarkuduna, eɓe coɓo, eɓe ndoga, eɓe njalta. Naam. Aha, nde ɓe njaltata nde. Naam. Nde ɓe mbi hankadi halkaare ne ara e wuro he tan. Naam. Ɓe njalti. Masalan, ɓe ngone dogde. Naam. Aha, fa qalat lahumul malaikatu istihza'an. Naam. Malaikaaji ngone wiide ɓe ne njalkita, mbiya, "I la tarkudu." Naam. Hoto coɓoɗe, hoto njehe. Naam. Warji'u, nduttoɗe, ila ma utriftum fihi. Naam. Feewde e ko neeminoɗon ko. Naam. Wona anan on neeminanooma. Naam. On dokkanaama neema, mbiɗon Allah ala. Naam. I jooni oɗon doga. Hoto doge, nduttoɗe nder wuro. Naam. Wa masakinikum, e koɗorɗe mon nduttoɗe. Naam. La'allakum, mbele jo onon, tus'aluna, oɗon namde seeɗa seeɗa e aduna mon. Naam. Qalu, ɓe mbi, ya waylana. Naam. Minen kay halkaare woodani min. Naam. Inna, no minen kay, kunna, min laatiima, zalimina, ko min tooñ. Naam. Allah wi, fama zalat, seeraani, tilka. Naam. Ɗiɗo konnguɗi, da'wahum, woni noddugol maɓɓe, eɓe nodda, eɓe nduttina ɗiɗo konnguɗi, eɓe mbiya, woy heeli o min mbooraama. Naam. Woy heeli o min mbooraama. Naam. Allah wi, hatta ja'alnahum, hamin mbaɗi ɓe. Naam. Hasidan, no comme ko soña. Naam. Anndi ko soña? Eywa, hankanti cammeeje ngala, yiyete tan ko basale ne ndari. Naam. Min taƴi koye maɓɓe kamɓe fof, haa sa yi cikkata ko ɓe soña. Naam. Ka zar'il mahsudi, way kono gawri coñaaɗi. Naam. Bil manajili, taw soñira masalan, anani dey. Naam. Eywa, ko wiyete bafɗi ko. Naam. Soñira ko mecekke. Naam. Bi an qutilu bis sayfi. Naam. Kamɓe fof ɓe mbarda silaama. Naam. Allah wi khamidina. Naam. Keɓe ñifi, ani keɓe maayɓe e ñifi. Naam. No comme no jeyngol ñifirta ni. Naam. Allah wi, wa ma khalaqna samaa, min tagaani asamaan o. Naam. Wal arda, min tagaani leydi ndi. Naam. Wa ma baynahuma, e ko woni e leydi ndi, min tagiraani asamaan o, min tagiraani leydi ndi, la'ibina, ko min fijooɓe. Naam. Alaa, wonaa ɗum min mbaɗiri asamaan. Yo. Min mbaɗiraani asamaan fijirde, naam, min mbaɗiraani leydi fijirde. Naam. Bal dallina ala qudratina. Naam. Ay asamaan dallayni. Naam. Asamaan o e leydi ndi, naam, ko tindinɗi wonde ko mi kattan. Naam. Ko mi kattanɗo min Allah. Yo. Wona fi ayni ibadana. Naam. Asamaan e leydi ko wallooɓe jiyaaɓe am. Naam. Ɗum mbaɗirmi asamaan e leydi ko ko wallata jiyaaɓe am. Naam. Asamaan sababu nguurndam, naam, immoto ko dow asamaan woni toɓo. Naam. Masalan leydi ndi kañum ne fuɗa. Naam. En yimɓe ɓe naftoro ko ɗum mbaɗirmi ɗum, wona fijirde de ɓay. Naam. Wona théâtre. Naam. Law aradna, so tawi Allah wi so min muuyino, naam, an nattakhidha, ne min jogitto lahawan ko min pijira. Naam. So tawi haaju amen wonino ga ko min pijira ko ngannduɗaa ko wayno debbo en walla cukalon en, naam, nden lattakhadnahu, ma min jogittono ɗum min ladunna ga amen ga huurul iin en nannga, naam, ɓuri welde daaɗe aduna o fof, naam, ɓuri yodde e yimɓe fof min jogitoo ɓeen. Naam. Eywa, maleykaji nannga sene ngama tampata, naam, keyɗata, ɗomɗata, so tawi ko fijirde tan wonno haaju amen, naam, emin jogii fijooɓe nan gay, naam, kono wona ɗum woni fijirde, wona haaju amen. Yo. Inna no minen kunna, naam, Allah wi min laatinooma fa'ilina ko min waɗooɓe ɗum. Naam. Lakin noon, naam, inna kunna fa'ilina, naam, inna no minen kunna min laato fa'ilina ko min gollooɓe ɗum. Naam. Kono noon lakinna, naam, lam naf'alhu min mbaɗaani ɗum, wa lam nuridhu min muuyani. Naam. Min njiɗa ɗum. Naam. Bal ɗaccu ni naqzifu bil haqqi emin mbeddo limanaagu, naam, alal baatili e keefeeru fa yadmaghuhu, naam, limanaagu ngu ñobba keefeeru ngu. Naam. Noon tan min mbaɗata toujours. Keefeeru jooɗo tan min ƴetta limanaagal min mbeddo heen ñobba ɗum. Naam. Aha, fa ida huwa, ndeke yo njiya masalan, naam, fenaande nde zahiqun njiya yaha ñobbo, naam, fenaande i jaha goonga tulliɗo. Naam. Walakum ene woode onon heefereɓe Makka. Naam. Alwaylu konngol lepte mimma tasifuna ko ciforoɗon. Naam. Wonde Allah ene jogii debbo. Naam. Wonde Allah ene jogii ɓiɗɗo. Naam. Wallahi wayli woodani. Naam. Walahu ene woodani Allah kay ma fi samawati. Naam. Ko wone asamaanuji wal ardi e leydi ko jeyal makko kanko Allah. Naam. Wa man indahu e ɓeen maleykaaji ɓe ngannduɗaa wonɓe ndewata Allah ko jiyaaɓe Allah. Naam. Ɓeen la yastakbiruna, mawnikinaaki an ibadatihi, ga rewde Allah. Naam. Wala yastahsiruna, kadi ndonkata, tampata. Naam. Aywa, masalan, maleykaaji gonɗi gaa ɗi, naam, ndonkata rewde Allah, tampata rewde Allah. Naam. Yusabbihuna al-layla, naam, a nani de, woni la ya'yuna, naam, ɓe ngannduɗaa tampata, sene ndewa Allah tampata. Naam. Yusabbihuna al-layla, naam, ene cubhina jamma, wan nahara, e ñalawma, la yafturuna, caftata. Naam. Ay caftata rewde Allah. Naam. Fa huwa minhum kan nafsi minna. Naam. O wi kamɓe rewde Allah. Naam. Eywa, a nani de. Naam. Waye maɓɓe kono foofaango waye min. Naam. La tasghilna anhu saghilun. Naam. Aha. Maleykaaji mbi, naam, kañum en coklirta, naam, masalan, ga rewde Allah, naam, ko soklinta fof. Naam. Am ɗaccu ni. Naam. Ittakhadhu alihatan. Naam. Kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe jogiitima jaleŋeeji minal ardi e leydi. Naam. Ko wayno kaaƴe en, jamɗe en, kaŋŋe en, haalis en. Naam. Hum kamɓe a jaleŋeeji ɗi Allah wi ɓe jogiitima ɗumen. Naam. Ma taw yunsiruna ene ngurtina maayɓe. Naam. Allah jawabu, Allah wi ko wona goonga. Naam. Wala yakunu wadde waawa wonde ilahan deweteeɗo illa man yuhyil mawta so wona gurtinoowo maayɓe. Naam. Mo waawa wurtinde maayɓe ɗen waawi wonde Allah. Ha? Naam. Law kana fihima, sanno wonino e asamanuji e leyɗeele. Naam. Alihatun, allaɓe, illa Allahu, taw wona Allah gandaɗo o goto. Naam. So allaɓe woɗɓe ngonino e asaman e leydi la fasadata. Naam. Ma asaman e leydi ma bonanno. Naam. Aha, sabu ma geeruji mbaɗ heen. Naam. Eywa, asaman o bon. Naam. Ma bomboje mbedde heen asaman o bon. Naam. Ndeke noon wadde asaman ko gooto woni toon. Naam. Gonɗo toon o noon ko on woni Allah, on woni e leydi, on, naam, woni dow. Naam. Ah, fa subhanallahi, senaade woodani Allah. Naam. Rabbil arsi, tagɗo al arsi. Naam. Amma yasifuna, e ko ɓe cifoto ko. Naam. La yus'alu, kanko Allah o namdittaake, amma yaf'alu, ga ko o waɗata ko. Naam. Allah ko waɗata ko, hay gooto namdataako ko mbaɗirɗa ni. Naam. Ko hum kamɓe noon kam yus'aluna, ke ɓe namdeteɓe golle maɓɓe. Naam. Allah noon ko gollata ko, hay gooto suusa namdat ɗum. Naam. Kono yimɓe ɓe kay kala ko golli ma nam. Naam. Am ittakhadhu, ɗaccu ɓe jogitima min dunihi ko wona Allah alihatan. Naam. Jaleŋeeji Allah wi qul wiɓe. Naam. Haatu ngadde burhanakum dalillaji mon. Naam. E wonde jalaŋ ene foti reweede Allah wi jawabu um ko la sabila ilayhi. Naam. Hada ɗum ɗo noon zikru woni jangtowol. Naam. Man ma'iya on gonduɗo e am min nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam e leñol am hono Qur'an. Naam. Wa zikru ɗum ɗo woni jangtowol man qabli ɓen adinoɓe mi to bangge leƴƴi. Naam. Wayno Tawreta en e Linjil e ko wona ɗum e defte. Naam. Defte Allah laysa fi wahidin minha. Naam. Ala e defte he pop. Naam. Annama Allahi wonde ene wonde Allah ilahan deweteɗo mimma qalun hono ɓe mbiri ni. Naam. Ana, ɗum wona gonga. Ta'ala an zalika. Naam. Bal ɗaccuni aktharuhum ko heewi e maɓɓe kamɓe ɓeɗo saysayeɓe la ya'lamuna al-haqqa. Naam. Ganda gonga, ganda Allah. Naam. Wa hum kamɓe mu'riduna ɓe ɗurni. Naam. Ga kala kene yettiri neɗɗo fewde Allah ɓe ɗurni ɗum. Naam. Wa ma arsalna min qablika Allah wi min nelano ko adino ma. Naam. Min rasulin e nelaɓe illa yuha so wona ene wahye. Naam. Ilayhi fewde mum. Naam. Annahu holko woni fi. Naam. Min meɗani nelde nelaɗo so wona ene wahye ko e fewde mum annahu ko woni fi. Naam. Wonde la ilaha kanduɗo e rewede e gonga ala illa ana so wona min. Naam. Fa abuduni ndewe kam min goto. Naam. Wa qalu kamɓe hefereɓe. Naam. Ɓe mbi ittakhadha arrahmanu waladan. Naam. Wonde Allah jogitima ɓiɗɗo. Naam. Maleykaji subhanahu. Naam. Senade wodani Allah. Naam. Bal hum ɗaccu kay maleykaji ɗi ibadun. Naam. Ko jiyaɓe ɓe ganduɗa mukramuna ɓe ene teddine to Allah. Naam. Ko rewoɓe Allah. Naam. Wona jiya, wona ɓiɓɓe Allah ala ko maccuɓe Allah teddinaɓe to Allah. Naam. La yasbiqunahu ɓe gaɗodirta e Allah bil qawli konngol. Naam. Ɓe kalata so wona caggal nde Allah haali. Naam. Kamɓe maleykaji ɓe mbattata e Allah conma mi cottuma. Naam. Wa hum kamɓe maleykaji ɗi bi amrihi e yamirore Allah ya'maluna keɓe golloɓe. Naam. So Allah yamiriɓe. Naam. Ya'lamu eɓe Allah ne andi noon. Naam. Ma bayna aydihim ko woni yeeso maɓɓe keɓe golluno. Naam. Kamɓe yimɓe ɓe keɓe jogori golloyde. Naam. Wa ma khalfahum e ko woni caggal maɓɓe ko ɓe golli gasi. Naam. Keɓe jogori golloyde. Naam. Allah wi, naam, maleykaji ɗi ko jogori golloyde Allah ne andi. Naam. Ko maleykaji ɗi golli ha gasi Allah ne andi. Naam. Ɗum woni ya'lamu Allah ne andi. Naam. Ma bayna aydihim ko woni yeeso maɓɓe ko ɓe jogori golloyde. Naam. Wa ma khalfahum e ko ɓe golluno ko woni caggal maɓɓe. Naam. Allah ne andi. Naam. Wala yashfa'una kamɓe maleykaji ɗi ɓe tefanta. Naam. Illa liman irtada so wona mo Allah wela. Naam. Yeɓe tef. Maɓe tefan ɗum. Wa hum, kamɓe maleykaaji ɗi, min khashyati, e hulde Allah, mushfiquna, eɓe ƴeŋƴo. Wa man yaqul minhum, kala e maɓɓe kamɓe maleykaaji ɗi biiɗo ɓe. Kala e maɓɓe biiɗo inni no min ilahun min dunihi. Min ko mi deweteeɗo ko wona Allah, kala e maɓɓe deppuɗo haa wi noon hono no Iblisi wiiruno ni. Noddi yo rewe, yamiri yo ɗofte. Fa zalika, on ɗon, najzihi, min njoɓa ɗum jahannama, jeyngol wiyeteeɗi. Kazalika, no min njoɓiri mo jahannama ni, kanko oɗo Iblisa. Ni najzi, min njoɓirta azzalimina, heefereɓe rewooɓe jalaŋeeji, min njoɓirta ɗumen jahannama. Allah wi, awalam yaraw, mbele ɓen, awalam yara, mbele annda, walla mbiya alam yara tan ne sella. Alam yara ne sella, awalam yara ne sella. Mbele awalam yara, mbele a yiya, a annda. Aywa, a nani dey. Alladhina, no ɓen, kafaru, yedduɓe, walla awalam yara, mbele annda. Mbele annda, alladhina, no ɓen, kafaru, yedduɓe Allah. Mbele ɓe ngannda, anna samawati, on asamaan mo njiiɗa o, wal arda, e leydi ndi ɗo ndi njaɓɓata. Mbele ɓe ngannda no kaanata asamaan o e leydi ndi laatinooma ratqan, ko denndunooɗi. Asamaan e leydi ko ɓoodde wootere wonno. Asamaan e leydi, ɓoodde wootere wonno. Fof ko rennduno. Allah wi, fa fataqnahuma. Min koɓɓiti ɗi. Min koɓɓiti asamaan, min mbaɗi ɗum jeeɗiɗi. Min koɓɓiti leydi, min mbaɗi ɗum jeeɗiɗi. Asamaan toɓataano, min koɓɓiti ɗum watti toɓde. Leydi fuɗataano, min koɓɓiti ɗum watti ko fuɗde huɗo. Allah wi ko ɗum min mbaɗi. Allahu akbar. Allah wi, wa ja'alna, min mbaɗi, minal ma'i, ummoraade e ndiyam tellotooɗam e asamaan ɗam, e ndiyam ɓulojam e leydi ɗam, kulla shay'in, kala huunde yo huunde, hayyin, kañum wonata sababu nguurndam mum. Min mbaɗi ndiyam tellotooɗam e asamaan ɗam. Min mbaɗi ndiyam ɓulojam e leydi ɗam. Min mbaɗi kulla shay'in, kala huunde yo huunde, hayyin, ko kanjam wonata sababu guurgol muɗum. Kala ko woni e asamaan, kala ko woni e leydi, ko ndiyam woni sababu nguurndam mum. Wuurnata noon ko Allah, kono ko ndiyam woni sababu. Paama ɗum. Afala yu'minuna, ko haɗi ɓe ngoonɗina wonde ɓe ngannda min Allah ko mi gooto? Wa ja'alna, Allah wi, min mbaɗi fil ardi, e leydi ndi, rawasiya, kaaƴe. Kaaƴe ɗe ngannduɗaa ko tabiɗɗe. Min mbaɗiri noon ko an tamida, hade leydi ndi dillidde, bihim, e maɓɓe. Min ƴetti kaaƴe min peŋe leydi ndi, tawa leydi ndi dillata. Allah wi ko minen mbaɗi ɗum. Wa ja'alna fil ardi, walla wa ja'alna fiha, min mbaɗi e leydi he e kaaƴe he. Min mbaɗi e kaaƴe he fijajan, mbeddaaji, subulan, ɗi ngannduɗaa ko julooji, laabi ɗi ngannduɗaa ko ciyooji jaajɗi. Enen mbiyata masalan, anani ballaŋaaji. Laabi ballaŋaawol. Ballaŋaawol woni goudron. Goudron woni ballaŋaawol ɗo otooji ndewata e laawol jiida. Mbimi ballaŋ ɗariigu e sabiilu wonaa gooto. Fof ko laawol firata kono ene seerti. Ɗariigu ko laawol ɗo yimɓe ndewata. Sabiilu ko ballaŋaawol ɗo otooji e saretaaji ndewata. Ɗum wiyetee laawol, ɗum jiida. Eɗe ceerti seeɗa elle. Ɗum wiyetee ballaŋaawol. So a nanii ballaŋaawol tan ko laawol jaajngol. Ɗum woni, min mbaɗi heen fijajan o subulan. Min mbaɗi heen mbeddaaji ɗo yimɓe ne ndewa. Min mbaɗi heen subulan, laabi mawɗi ɗo ballaŋaaji. Allahu akbar. Allah wi min mbaɗani ko la'allahum, mbele jo kamɓe, yahtaduna, eɓe peewa e paanitale maɓɓe so ɓe ɗanno. Allah wi wa ja'alna samaa, min mbaɗi asamaan mo njiiɗa o, saqfan, no kom mbildi ni. Aha, min mbaɗi mo no kom mbildi. Anndi suudu bilete? Ha? Asamaan ne ko noon wayi, kañum woni mbildi aduna o. Ayyo. Mahfuzan, ko ndeenaandi. A nanii de, anil wuqu'i, ga jande. A nanii de, masalan, mbildi njaajndi ndi alaa piyooji, alaa, masalan, a nanii de, aywa, alaa ɓooli, alaa hay huunde, masalan, alaa jamɗe kono yanata. Aha. Palal alaa, hay huunde alaa. Wa hum, kamɓe ɓee ɗoo noon, saysayeeɓe, an ayatiha, ga kawniiɗe gonɗe asamaan, ko wayno naange en, lewru en, koode en. Allah wi, ƴeew, hum mu'riduna, eɓe ɗurni, ɓe miijotaako. Fa ya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu. Ɓe miijotaako saka ɓe ngannda wonde baɗɗo oɗo asamaan, waɗi ɗee ɗoo koode, waɗi nduu ɗoo lewru, waɗi ndee ɗoo, masalan, ngee ɗoo naange. Oɗo alaa mo renndi laamu. Ɓe miijotaako ɗum. Wa huwa alladhi, kanko woni on, khalaqa al-layla, taganɗo en jamma, wan-nahara, o tagani en ñalawma, wash-shamsa, kanko woni tagɗo asamaan, ndo naange, wal qamara, o tagi lewru, kullun, asamaan e leydi, kullun, naange e lewru, gooto heen fof, a nani de, fi falakin, e lewru muɗum, e laawol muɗum, yasbahuna, ɗi lumboto, eɗi lumbo, yasiruna bi sur'atin kassabihi fil ma'i. Eɗi njaha e yaccaade no lumbotooɗo e ndiyam wayata ni. Ɗum woni asamaan ene lumbo, naange ene lumbo, lewru ene lumbo e laawol muɗum. Gooto fof lumbota ko e laawol. Aaya garoowo o. Wa nazala lamma qala al-kuffaru. Tuma nde heefereɓe mbi, inna Muhammadan, o ɗo Muhammadu kaljinɗo on, biyowo Allah gooto, Allah gooto o, o sayamutu, ma o maayoy. Eɓe mbiya noon kamɓe heefereɓe. Allah wi, aha kay, ma maay kay, wa ma ja'alna, min mbaɗanaani. Min mbaɗaano li basarin, wonande ɓanndiyanke, min qablika, ko adina ma. Min mbaɗanaani ɗum al khulda, caasal. Aan kay ka maayo. Sabu alaa ɓanndiyanke gadiiɗo mo. Min mbi ko caasoowo maayata, on woodaani. Ɓanndiyanke fof ko maayo. Afa in mitta, ma taw sa maayi, fa humul khaliduna, kamɓe ngoni saso. Ma taw sa maayi, kamɓe maayata. Jawaabu mum ko alaa, ɓe accee kay. Kullu nafsin, fittaandu yo fittaandu, za'iqatul mawti, ko ko meeɗata kaaɗeeki mayde. Wa nabluwakum, Allah wi e min jarriboro on, onon tagoore nde, bi sharri, worodde, wal khayri, e moƴƴere. E min jarriboro on baasal e ñaw, e min jarriboro on ngalu e cellal. Fitna tan, o wi ko jarabuya noon. E min ƴeewa, a tasbiruna wa tashkuruna. Mbele mo on muñ, manton neema Allah walla alaa. Wa ilayna, ko fewde amen, turja'una, nduttoɗon min njoɓa on golle mon. Wa idha ra'aka alladhina, so tawi soynimama ma, kafaru, ɓe ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe. In ɓe mbiya, ɓe in yattakhidunaka, ɓe jogitta ko mo illa huzu'an, so wona jalkitorgal. Aha, so ɓe coynimama ma kamɓe heefere ɓe, aɗa yaha an Muhammadu, ɓe ngona e jalkitta mo. Holko ɓe mbiyata? Ɓe mbiya, hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Ko ngel ɗo tan aybinta allaaɓe mon, ene yaha aɗa wirto, onon ndaara ɗum. Allah wi, wa hum, kamɓe ɓeeɗo heefereɓe, bi zikri rahmani, jangtowol Allah, hum, kamɓe, kafiruna, keɓe yedduɓe. Holko ɓe njeddiri? Id qalu, tuma nde ɓe mbi, ma na'rifuhu, ɓe mbi min ngannda ar-Rahman. Anani? Wa nazala, aaya garoowo jippi ko fi isti'jalihimul adhabu, yaccinegol maɓɓe lepte. Ɓe mbi yo lepte ngar, ko yo lepte ngar. Allah wi, khuliqal insanu, koni neɗɗanke tagaama, min ajalin, e heñaare. Koni ko neɗɗo heñi? Li kasrati ajlihi fi ahwalihi. E sabu heewde mo, masalan, yaccaare e geɗe makko fof, ka annahu khuliqa minhu. O way kono tagaaɗo e heñaare. Koni khuliqal insanu min ajalin. Allah wi, sa urikum, mami hollu on ayati, cappooje ɗe cappantumo on ɗe kawniɗam ɗe. Mami hollu on ɗe hoto keppe. Fala tastajiluna, hoto keño ɗe. Ma ar. Fa arahumul qatla bi Badrin, o holli ɓe kam, meeɗel kam, ñande walde Badri. Wa yaquluna, ɓe ngona wiide, so Allah wi ɓe mbaɗe seeso, hoto keño ɗe. Ɓe ngona wiide, mata hadal wa'du, lette ɗe biyeteɗe ɗe ngara ɗe, holnde ngarata? Aywa, in kuntum sadiqina, ɓayde onon haalooɓe ɗum ɓe oɗon gonɗi. Qala ta'ala, Allah wi, law ya'lamu alladhina kafaru. So tawi heefere ɓe ngandino, hina la yakuffuna, sahaa nde ɓe mbaawa dunje, an wujuhihim, ga jeese maɓɓe, annaaru, jeyngol. Wala an zuhurihim, so ɓe ngandi nde ɓe mbaawa dunje ga keeseeje maɓɓe jeyngol. Wala hum, wonani kamɓe, yunsaruna, eɓe kaɗe ñande heen. Allah wi, so ɓe ngandi ɗum on ñalawma. Wallahi la, anani jeyi jawabu law o. Ko ma qalu zalika, ɓe mbiyatano holnde. So ɓe ngandino wonde so tawi ari ala ko ɓe mbaawi heen. Wallahi ɓe mbiyatano holnde arata. Ɓe nganda noon. Bal ɗaccini ta'tihim, darnga ma are maɓɓe, baghtatan, ne betti. Fa tabhatuhum. Anani dey so tawi darnga maɓɓe o, darnga are maɓɓe. Darnga o fa tabhatuhum, wemnaɓe. Fala yastati'una raddaha. Ɓe kattanta ruttude masalan darnga so ari. Wala hum, wonani kamɓe, yunzaruna, eɓe muñane haɓe tuuba walla haɓe ngantina. Allah wi, wala qad ustuhzi'a, wallahi jalkitanoma, bi rusulin, nelaaɓe, min qablika, ko adinoma. Aya o ko tasliyatun linnabiyyi, ko muññidde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa haqa, jippi, billadina, e ɓen, sakhiru minhum, ɓe ngannduɗaa ko jalkitannooɓe e maɓɓe, ɓe jippi e maɓɓe, ma kanu bihi, ke ɓe laati e mum, yastahzi'una, ɓe jalkita. Ɗum noon, ɓee ɗo jalkitooɓe ma, fa kadhalika kadhalika yahiqu bima stuhzi'uka. Ɓee ɗo jalkitooɓe ɓeene, so Allah jaɓi ko noon jipporto e maɓɓe. Eyi, a nani? Qul, wi ɓe, man yakla'ukum, holmo ene reena on? Bil leyli, jamma, wan nahaari, e ñalawma, min arrahmani, lepte Allah. So tawi lepte Allah jippiima, hol baawɗo haɗde ɗum? Hol baawɗo? Ana woodi. Ey, la ahada yaf'alu dhalika, alaa hay gooto mo ene waawi waɗde ɗum. Alaa. A nani? Wal mukhaaɗabuuna, haaldeteeɓe ɓe, la yakhaafuuna adhaaba Allahi. Ɓe kulaani lepte Allah, li inkaarihim lahu, sabu yeddude ɓe ɗe. Ko ɗum addani ɓe mbaasi hulde. Bal hum, ɗaccu kamɓe kay, an dhikri rabbihim, ga jangtugol joom maɓɓe hono Qur'aana. Allah wi mu'riduuna, ɓe ɗuurni, la yatafakkaruuna fiihi, ɓe miijotaako heen. Am ɗaccu ni. Aywa, masalan, a nani dey, lahum aalihatun, mataw boom ene woodani ɓe Allah ɓe tamna'uhum, ɓe ene kaɗa ɓe ko metti ɓe fof. Min duunina ko wona minen. Mataw eɓe njogii allaaɓe ɓe ene kaɗa ɓe. Eywa, kala lepte jippiiɗe maɓɓe, taw wona minen. Mataw eɓe njogii ɓeen allaaɓe waawɓe haɗde ɓe ɗum. A faami? Allah wi la yastati'una. Jaleŋeeji ɗi kattanta. Nasra anfusihim, wallude koye mumen. Jalaŋ waawa wallude hoore mum, saka walla goɗɗo. Ko mo waawa wallude hoore mum, alaa mo wallata walla. Ndeke waɗde mbaawa wallude ɓe. Wala hum, wonaani kamɓe heefereɓe, minna e lepte amen. Yushabuuna, eɓe ndande. Ɓe ndandetaake e lepte amen. Allah wi bal ɗaccu kay matta'na, min ndahmiti haa'ulaa'i ɓee ɗo. Wa aabaa'ahum, kamɓe baabiraaɓe maɓɓe fof min ndahmiti ɓe. Hatta ɗaala alayhimul umuru, haa juute maɓɓe nguurdameeje, faghtarru bi dhalika, ɓe koomtori ɗum. Afala yarawna, mbele ɓe njiyata? Anna no minen ne'til arda, emin paandito leydi ndi. Mbele ɓe ƴeewaani no min mbaɗata leydi ndi ni? Nanqusuha, emin ngustira leydi ndi, min atrafiha, e ndagandeeji mum. Emin ngustira leydi ndi e ndagandeeji mum, emin ngustira seeɗa seeɗa tan. Aha. Emin ndokkira l'islam doole seeɗa seeɗa. Aha, yo ɓe ƴeew. Wonaa ko gootel wonno. Nde Seydina Abubakar jaɓi Allah nde wonaa gooto wonno. Haa ɓooyi goɗɗo jaɓi, haa ɓooyi goɗɗo jaɓi, ene ɓeydo. Mbele ɓe njiyaani ɗum? Allah wi afa humul ghalibuna. Mbele ko kamɓe ngoni foolooɓe? Walla alaa? Jawaabu mum ko alaa tan, ko Nelaaɗo e wondi mum ngoni foolooɓe. Qul, wi ɓe, innama unzirukum, ay ko mboɗo jeertinira on. Bil wahyi, ko wahyu, min Allahi, ummoraade Allah, la min qibali nafsi. Ko kaalanmi ɗum ko wonaa mboɗo ferindi, ko Allah haali. Aha. Wala yasma'u summu, nanata paho noon addu'a a noddaano. Paho nanata ida wa ma yunzaruna. So tawi jeertinaama, paho so haalanaama, nanata. A nanata. Wala in massatuhum, wallahi so tawi memi ɓeeɗo heefereɓe nafhatun, ukkaango, ukkaango, min adabi rabbika, e lepte joome. Hay so ko ceeɗayal tan, nguleeki seeɗa, wamma, wamma, jeyngol tan yani e maɓɓe. La yaqulunna, maɓe mbi, ya ha, waylana, halkaare woodani min. Inna no minen kunna min laatiima zalimina, ko min tooñɓe e fennude oɗo Muhammadu. Wa nada'ul mawazina al qisda. Allah wi min mballina peese, peese ɗe ngarata koye nunɗal. Min mballina ɗe. Alaa jingere, alaa jinganeede. Alaa, wa nada'ul mawazina al qisda. Yawmil qiyamati, wonande ñalawma darnga. Fala tuzlamu nafsun, ñande heen tooñetaake shay'an, hay huunde. Fittaandu tooñetaake. So waɗi ko moƴƴi, ustantaake, so waɗi ko boni, ɓeydantaake. Ceerno Ousmane, sin njaafoɗa, uddunam baali ɗi. Kaɓɓa, kaɓɓa. Mbaasa yaade galle. Wa in kana, so tawi laatiima golle ɗe, mithqala, ko fodde teddeendi, habbatin, abbere, min khardalin, e neengu. Oɗon nganndi ko woni neengu? Mettellu ɓuri neengu fa mawnude. Neengu ɓuri famɗude e mettellu. Fodde gabbel neengu, fodde mettelel tokoñillel ngel, fodde gabbel waɗata e hunuko ko. Sa golli ɗum yawmal qiyamati e moƴƴere, ma Allah addane holluma. Sa golli ɗum e bonande, ma Allah addane holluma. Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ɗum woni min khardalin e neengu. Allah wi atayna biha. Ma min ngaddu ɗum e nder peese he. Kala ko mbaɗɗa ma min ngaddu ɗum e peese no famɗi fof. So jam ma min ngaddu, so bone ma min ngaddu. Wa kafa bina, Allah wi yoni minen noon hasibina reenooɓe kala golle. Minen min ndi joni, min namdata ko hay gooto. Min mbaawi reende, min njejjitta. Kiida e ga hen tribunaluji ga ɗi, so windaaka tan, so ñaawoore yonti kadi yejjitti. So windaaka, so ñaawoore wonde arti kadi yejjitti. Allah noon kañum windata. Kafa bina hasibi. Ala fof ko yejjitta. Walaqad atayna, wallahi min dokki Muusa o gorko wa Haruna e o ɗo gorko Alfurqana. Deftere nde ngannduɗaa ko Tawreeta seerndoore hakkunde goonga e fenaande. Seerndoore ko dagi e ko harmi. Wa diya'an kende leer, wa zikran kende wa'zu lil muttaqina wonande ɓe ngannduɗaa ko hulɓe Allah. Alladina no ɓeen yakhshawna rabbahum ɓe ene kula joomen bil ghaybi e birnal. Hay so tawi anani dey, ene birni ene kula Allah, ala ko haali kam so tawi ngonde yim. Kulɗo Allah ene wirni kam so wonde enen ɗo kam haalataake. Wa hum ɓeen ɗoon mina saati e kulhuli darnga. Mushfiquna ko hul. Wa hada o Qur'ana noon zikrun ko jangtowol mubarakun baɗangol barke. Anzalnahu min jippiningol. Aywa masalan anani dey. Afa antum lahu munkiruna. Yeti onon wonande Qur'ana ko on yeddooɓe ne? Oɗon jedda Qur'an. Allah wi walaqad atayna wallahi min dokki. Min ngaddani Ibrahima oɗo gorko rusdahu peewal mum min qablu ko adii nde hellifte. Ibrahima al Khalilu. Gila ko cukalel min ngaddani mo peewal makko. Wa kunna min laatinoomo bihi e makko aalimiina. Ko min annduɓe wonde omo haandi e peewal. Jangto id qaala li abihi tuma nde o wiyani baam makko wa qawmihi e yimɓe mum. O wi ma haadihi baaba. Ko ɗe, holko woni ɗum ɗo? Ɗe, holko woni ma haadihi tamathil? Holko woni ɗee ɗo nate? Baaba ɗee ɗo nate. Antum no onon laha wonande men aakifuuna oɗon ndewa. Baaba ko ɗee nate ngoni? Ko woni baaba enen min de kam min kam mi faamaani ɗum de. Aha, nate ɗee ɗo. Wiyaama baabiraaɗo no joginoo 72 natal. Woni heen ko kaŋŋe, woni heen ko kaalis, woni heen ko jamɗe, woni heen ko bedek, woni heen ko kire, woni heen ko kaaƴe, woni heen ko leɗɗe. Wa kaana kabiruha, Allah maɓɓe mawɗo mawɗo o, on ɗon anani dey, min zahabin mukallalin bil jawarihi. O wi on ɗon ko kaŋŋe, ene pentira kadi kaŋŋe jawhar. Fi aynayhi, ene gite makke yaqutataani. Kaŋŋe ɗiɗi yaqut, koy gite ɗiɗi yaqut. Muttaqidaani kuɓɓooje. Tadi'aani billeyli, so jamma ari ɗe mbeddata ko daaroɗe eɗe njalba. Noon njiyata gite ɗe ene mbaya. O woni Allahyal maɓɓe manngal ngal. O wi baaba, ɗiɗo jalaŋeeji ɗi ndewɗon ko firti? Qaalu, heefereeɓe ɓe e baam makko en ɓe ne njaaboo mo kanko Ibrahima gila ko cukalel. O haali kaa ɗo haala. Eɓe njaaboo mo noon. Ɓe mbi wajadna, minen dey min tawi tan aba'ana, baabiraaɓe amen laha wonande ɗi jalaŋeeji abidina ndewata. E minen fattadayna bihim, min mbatti rewde ɗumen no baabiraaɓe ɓen mbaɗirta ni. Minen ne min ñemtini baabiraaɓe amen tan. Qaala Ibrahima jaabii ɓe. Ibrahima wi, laqad kuntum, wallahi baaba on laatiima antum onon. Wa aba'ukum onon e baabiraaɓe mon e rewde ɗii ɗoo jalaŋeeji. Baaba on ngoni fii dalalin e majjere mubiinin feeñde. Qaalu ɓe mbii mo, a ji'tana bil haqq. Yeti ngaddanɗaa min ko goonga e konngol maa ngol kaalɗaa ngol. Am anta walla aan kam minal laa'ibiina koye fijooɓe njeyeɗaa. A gaajoto walla ko goonga e ma? Wiide minen e baabiraaɓe koye majjere ko goonga e ma walla gaajate e ma? Qaala o jaabi. O wi bal accu kay, min kay ko goonga e am. Min kay no paamirmi. Rabbukum joom mon almustahiqqu lil ibadati. Joom mon kaanduɗo e reweede o. Rabbu samawati ko jeyɗo asamaanuuji. Wal ardi jeyɗo leydi o. Alladina on faɗarahunna. Tagɗo asamaan tagi leydi alaa mo ñemtini. O ɗo woni Allah. Wa ana no min ala zalikum. E ko kaalanmi on ko mina sahidina koye seediɓe ɗum jeyami. Mi ha? Bisimil. Wa tallahi mi woondiri Allah. La akidanna ma mi fewjan asnamakum jalaŋeeji mon ɗi. Baada an tuwallu caggal nde numtiɗon mudbirina oɗon ndumtini cagle mon oɗon njehi. Mami fewjan ɓe. Mami fewjan ɓe. Allaaɓe mon ɓe mbiɗon ɓe. Mami war ɓe haa mayde ŋerƴa ɓe. Wiyaama noon, wa qad zahaba. O wii ko eɓe njogii feeto hitaande fof. Eɓe njogii feeto. So feeto ngo yontii, wuro ngo fof yaltat. Yaha to feeto to. Wa qad zahaba ma'ahum Ibrahimu, baaba Ibrahima noon yaade maɓɓe. Falamma kana fi asna'i ɗariqi. Nde o yaha hakkunde laawol, tan alqa nafsahu, o weddi hoore makko e leydi, tan o wayno pergiti ne waɗe leydi toɓ, tan o yani. Ɓe mbii mo ko waɗi? O wi, "Inni saqimu, mi sellaani, astaki rijlahu." Istaka rijlahu, o wulliti koyngal, o wi, "Koyngal am ngal ne muusa." Ha, ha. Ko nde ɗo fenaande wiyetee o meeɗi fende. Fenaande nde o sali rewde jalan, ko nde fenaande Ibrahima wi noon feni. "Inni saqimu." Ha, ha, hooram. Min koye mi sellaani. Ɓe mbii mo, "Umma, a waawa ummaade?" O wi, "Alaa, mi waawaa." Tan fa tarakuhu, ɓe ngoppi mo. Wa madaw, ɓe njehi. Humma naada fi akhirahum. To wattande maɓɓe to, heddiiɓe caggal ɓe. Wa qad baqa du'afa unnasi. Cukalon tokko ñillon. E rewɓe e nayeeɓe o kos ɓe ngonno caggal. Tawa sagataaɓe waawde fiide goɓɓe ɓe fof ɓenni. Ko nayeeɓe ɓe mbaawa hay yaade tuggi cawol. Ɓeen keddi caggal. Kanko Ibrahima ɗo woni ɗo no wulli. O wi, "Tallahi la akidanna asnamakum." Mi wondi mami fewjan jalaŋiiji mon ɗi. Mami war ɗi haa cekke njogoɗi. Fa sami'aha du'afa. Nayeeɓe heennoɓe caggal ɓe nani ɗum. Fa raja'a Ibrahimu ila baytil isnam. Ibrahima rutti to galle jalaŋiiji to. Wa qubalatul babi sanamun azimun. Ɗo hoore ɗo, ɗo damal ɗo. Jalaŋal manngal manngal ene ɗoon. Wa ila janbihi, ɗo caggal mum ɗo. Asgara minhu, ngal jalaŋal ɓuri famɗude. Wa hakaza kullu sanamin asgaru min alladhi yalihi. Ɗi mbaɗi ko gorol, jalaŋal keengal hoore ngal ɓuri mawnude fof. Dewɗe heen ɓuri keddiiɗi ɗi. Dewɗe heen o kadi ɓuri keddiiɗi ɗi. An kandi, ane tenno comme gampirde escalier tan. Eywa, kala keɗɗo yeeso ɓuri mawnude e goɗɗo on, haa wonti tokko ñillel, a arti tokko ñillel. Mbi ko Allah e maɓɓe. Wa kanu wada'u indal asnami da'aman ya'kuluna minhu idha raja'u min idihim ilayhim. Eɓe ƴetti ñaamde. Eɓe mbaɗi ɗo jalaŋeeji ɗi. Eɓe njoƴƴini gooto fof defnooɗo tew mum, e defnooɗo lacciri mum, e defnooɗo kala ko defnoɗaa ngadda galle jalaŋeeji pour mofta ɗoon aɗa barkinoro. So ɓe ngummitiima to feeto to eɓe ñaama. Ibrahima naati galle jalaŋeeji, fa qala lahu Ibrahim, jalaŋeeji ɗi Ibrahima wii ɗi, "Ala ta'kuluna, on ñaamata?" Falam yujibuhu, jalaŋeeji njaabaaki Ibrahima. Fa kasarahum. O heli ɗi. Mimo heli jalaŋeeji haa cekke jogii ɗi. O ƴetti jambal makko tan omo dotta. Tel, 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 tel. Omo dotta tan jalaŋeeji. O waɗi ɗi, Allah wi, fa ja'alahum, o waɗi jalaŋeeji ɗi juzazan ko taƴe taƴe. Jambere. Omo taƴa tan. Illa kabiran lahum, so wona jalaŋ maɓɓe mawɗo mawɗo o. On noon allaqal fa'sa fi unuqihi. O ƴetti jambere, o waɗe daande jalaŋal manngal ngal. Ɗum woni allaqa o wakkini. Al fa'sa jambere ala unuqihi e daande mum. Tan jalaŋal ngal tummini, o ƴetti masalan jambere o wakke e daande mum tan o deeƴi. O yehi haaju makko. La'allahum, mbele jo kamɓe heefereɓe ɓe. Ilayhi, fewde jalaŋal manngal ngal, yarji'una, ɓe ndutto, ɓe njiya ko waɗi ko. Mbele ɓe njiya ko jalaŋal ngal manngal ngal waɗi ko. Fa yarawna ma fa'ala bi ghayrihi. Holko Ibrahima waɗiri noon? Nde ɓe ngarti, qaalu, nde ɓe ngarti nde, nde ɓe njii jalaŋeeji fof ne lele leydi. Ɓe mbi, "Man fa'ala hadha bi alihatina?" Hol baɗɗo ni allaaɓe amen ɓe? Ni Allah kay so waɗaama ni wona Allah. Hol baɗirɗo ni allaaɓe amen ɓe? Innahu, baɗɗo ni o dey, la min azzalimina, koye toon ɓe jeya. Qaalu, yoga maɓɓe e yoga, hono nayeeɓe wonnooɓe caggal e cukalon kon, mbi, "Sami'na, minen kay min nani fatan, sagata o, yazkuruhum, ne aybina ɓe." Yuqalu lahu, sagata o wiyete Ibrahima ko Ibrahim. Biyeteɗo Ibrahima o, yuqalu lahu Ibrahimu. Biyeteɗo Ibrahima o. Min nani noon aybina ɓe. Qaalu, ɓe mbi, "Faatu bihi, ngadde mo ɗo. Ala a'yunin naasi, e gite yimɓe ɓe. Ngadde mo ɗo e yeeso men. La'allahum, mbele jo yimɓe ɓe, yashhaduna, ne ceedo wonde kanko waɗi." Qaalu lahu, ɓe mbiyani Ibrahima. Ba'da itiyanihi, caggal nde ɓe ngaddi Ibrahima. Ɓe mbi Ibrahima, "A anta fa'alta hadha bi alihatina?" Aan waɗi ni jalaŋeeji amen ɗi. Ya Ibrahim. Ehey ma Ibrahim. Aan waɗi ni allaaɓe amen ɓe. O wi wiyaama. Qaala Ibrahima deƴƴi. Ko waɗi ko deƴƴi. Ɗum kadi koye penaale ɗe o meeɗi fende aduna he. Ko adii fende, ko o wii mi sellaani. Taw omo selli. Nden penaande ko to Allah wona. O deƴƴi kadi ko o waɗi ko kanko heliɗi. O deƴƴi o wi o helaani. O wi bal ɗaccu kay. Fa'alahu waɗi ɗe golle. Kabiruhum haada mawɗo maɓɓe oɗo. Aha. Mawɗo maɓɓe oɗo o waɗi ɗe golle. E on njii ne makki jambere ne tummini. Onon nganndi kay ko oɗo waɗi ni. Fa'alahum haada, bal fa'alahu kabiruhum haada. Jaaraama. Kala ko Allah waɗi ne moƴƴi. Ay oɗo gila mbaroɗi ngati mo to sardiŋe. O wonti neɗɗo. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Alpha meeɗa naatde galle o. Koto Ibrahima Ndiaye en wonno, ene rondo sakuuji to Abdoul Ndiaye en. Yiilini Abdoul Ndiaye puccu mum mbaroɗi ngati mo to sardiŋe to. Gila nden o yaltani galle o. So fini o addira waare leɗɗe fof. Ene moƴƴi. Warada inna Ibrahima. Wiyaama Ibrahima qaala lahum. O wii ɓe innal kabira ghadiba. Min ishrakikum ma'ahu ghayruhu as-sighar fil ibadati fa kasarahunna. Kanko Ibrahima o wii heefereɓe ɓe. Oɗon nganndi kay waɗi ni ko Allah mon mawɗo o. Allah mon mawɗo o, aɗon nganndi ko kirɗo. Ko tikkuɗo. Ko mbaɗɗon Allah yon tokoson sara makko ko oɗon ndewa ɗumen. Oɗon mbaddi e makko. Sa ƴetti Allah el tokosel a waddi Allah mawɗo kay Allah sago hirat. Kanko hiri ko mbaɗɗon ko. Ay o yiɗi ko hollude ɓe wonde Allah kañum hirani hoore mum. Allah yiɗa waddede ko wona kañum. O ɗo ne kay o wi ko mawɗo o de hiri. Wi o ƴette Allah yon tokosel on mbadde muɗon ndewde mum ɗum. On ndewa ɗum e on mbadda hen kon ɗo kanko no hiri o wari kon. Li iqamatil hujjati alayhi. O wi fas'aluhum, namɗe ɗe jalaŋon tokoson kon holko waɗi ɗumen ni. In kanu yantiquna, so kon mbawi haalde kay. Namɗe. Sabu o wi, wa fima qablahu ta'ridun lahum bi anna sanama al ma'luma ajzuhu anil fi'li la yakunu ilaha wana. Donkuɗo haalde ko waɗa, on ne wawi wonde Allah. Kelaɗo soppa watta taƴe, taƴe, taƴe. Ronki haalde ɗum. On ne so wi ne wona Allah gasa. Faraja'u ila anfusihim. Ɓe ndutti e koye maɓɓe kamɓe heefere ɓe ngoni e miijaade. Fa qalu li anfusihim, ɓe ngoni e windirde e koye maɓɓe, innakum antumu zalimun. E haqiqa o, ko enen ngoni tooñ. Holno neɗɗo rewrata ko wawa haalde? Ɗum ɗo wawa haalde. Sen mbi ko Allah men enen en mbawi haalde. Enen ken hangaɓe. Ɓe ngoni e wiide noon koye maɓɓe. Goram, summa nukisu. Ɓe ooñi koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ooñi ala ru'usihim koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ndutti e keefeeru. Ɓe ponno hankadi kam ɗo ɓe miiji ɗum, ɓe nganndi kam ɓe mbaawa haalde ko alaa firti ko. Ɓe ponno ko jokkude moƴƴere wona. Kono ɓe ndutti e keefeeru, wa qaalu, ɓe ngoni e wiide, wallahi, min ngoondiri Allah, laqad alimta, aɗa anndi, ma haa'ulaa'i yantiquuna, wonaani ɓee ɗo ene mbaawi haalde. Wallahi, pourquoi aɗa naamndo min, a wiya min ñaamɗon? Aɗa anndi ɓe mbaawa haalde? Qaala Ibrahima wi ɓe, eey, o ɓe mbaawa haalde, ɓe mbiya, E wi, "Afa ta'buduna", wadde on ndewat, "min dunillahi", ko wona Allah. Ko ngannduɗaa, "ma la yanfa'ukum", ko nafata on, "shay'an", hay huunde waawa addande on arsiki. "Wala yadurrukum", waawa lorlude on so on ndewaani ɗum. "Uffil lakum", mbos mon. "Wa lima ta'buduna", e ko ndewoton tuf. Allah bonno noon enen ko ndewoton ko fof. "Min dunillahi", ko wona Allah. "Afala ta'qiluna", on jogotaako haqqillaaji. "Anna hadhihi al asnama", ɗiɗo jaleŋiiji, "la tastahiqqul ibadata", kaandaani reweede. "Wala taslahu laha", moƴƴantaɗi kadi reweede. "Wa innama yastahaqqaha Allahu", haande reweede ko Allah. Ko Allah foti reweede. Allah bonni on jaati. Ibrahima wuuri haa maayi. O haalaani konngol baangol no comme fenaande. O meeɗa fende. Ibrahima wuuri haa maayi, meeɗa fende hay gootol. O haalaani noon konngol baangol no comme fenaande. So wonaa ɗi konnguɗi tati. Heen konnguɗi ɗiɗi, ko to Allah. Ɗo wi, "Saqimun, inni saqimun", min mi sellaani. Ɗum ko affaire Allah wona. Ɗo wi, jaleŋ mon heli. Mawɗo o heli jaleŋeeji ɗi, ɗum fof ko to bannge Allah. E konngol ɗo wi, Saratu joom suudu makko o wi o ko banam debbo. Pour hade keefere ɓe heftude wona. On sahaa kamɓe heefereɓe ɓe mbi, "Harriquhu." Cumee mo. Hol kaalɗo ɗum? Gorko gooto ne wiyee Namaruz bun Kana'an ibnu Sanharib bun Namaruz bun Kuusa bun Haama bun Nuuhu alayhi salam. Ɗum woni asko makko. Won wiiɓe ko gorko gooto jeyaa ko nokku no wiyee Akrad. Akrad ko Iraq, ko Faris. Ismuhu Haynub, wiyaama kanko Namruz ko on jibini. On ɗon ko leydi monnoo ɗum. On ɗon woni baamum Namruz. Hol ko woni hikma suɓaade ɓe? Anndi eɓe mbaawno nanngude mo, ɓe ɗeɗɗa mo haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe piya mo kaaƴe haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe kirsa mo walla? Ɓe mbii jooni yo ɓe cummo. Hol ko woni sabaabu wiide ɓe yo ɓe cummo nde? Ɓe ngoppi denndaangal ko wiyetee façonŋaaji leptude. Ɓe mbii ko inna Ibrahima bada'ahum bil fadihati. Ibrahima feññini e maɓɓe gacce. Wa tasni'i alayhim, e golle bonɗe waɗe maɓɓe. Heli allaaɓe maɓɓe haa boni. Kamɓe ne fa ahabbu an yujazuhu bima fihi tasni'i wa surati. Ɓe njiɗi yoɓde Ibrahima ko ngannduɗaa golle bonɗe ko ɓuri ko Ibrahima waɗi ko. Kadi ko ɗe lolla e aduna he fof nane. Ɓe njiɗi waɗde ɗum Ibrahima. Ko woni? Qissa o. Lamma jtama'a Namruz wa qawmahu. Nde Namruz e yimɓe mum kawri, al ihraqa, sumde Ibrahima. Habasuhu fi baytin, ɓe tongi mo, ɓe mbaɗi mo e suudu. Wa banu bunyanan, ɓe mahi maadi towndi towndi. Kal hazirati, mbaandi ndi geddu. Geddu ndammiri, no geddu ndammiri ni, ɓe mahi maadi towndi. Bi qaryatin yuqalu lahu Kuusa. Wuro wooto ne wiyee Kuusa, woni ko to Iraq. Summa jama'u lahu aslabal haɗabi. Ɓe ndendinani masalan tataka, leɗɗe joorɗe. Tataka ɓe mahi ɗum haa toowi, haa juuti, haa toowi dow, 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 dow. Nde ɓe mahi masalan tataka haa toowi, ene juuti, ene toowi, fodde kilooji 3. Ɓe mahi tataka. Ɓe kebbini tataka fof haa heewi leɗɗe. Allah bonni mon, gila nden leɗɗe ngasi. Ɓe bonni leɗɗe yimɓe fof. Wa asnafal khashabi, e façonŋaaji jane, jane, janal, leɗɗe joorɗe. Muddata shahrin, fodde lewru. Kamɓe diiwaan maɓɓe fof. Eywa, masalan, fodde aduna o fof, tawa Namrud kañum ko laamino aduna o fof. Eywa, fodde aduna o fof. Ene teena leɗɗe. Eɓe ngadda. Fodde lewru. Eɓe mbaɗa ɗon. Kana rajulu yamradu. Njiya gorko rafe. Fa yaqulu la in ufitu la ajma'anna haɗaban li Ibrahim. Njiya neɗɗo o rafe takkana Allah so selli. Ma teen leɗɗe nawa to jeyngol Ibrahima to pour Ibrahima duppire. Wa kanatil mar'atu tanzuru fi ba'di ma tatlubuhu. La in asabathu la tahdabanna fi nari Ibrahima. Njiya debbo takkana Allah. Won ko dartata. Wiya so mi heɓi ɗum, mi wondi ma mi teen leɗɗe mi nawata jeyngol Ibrahima. Wa kanatil mar'atu taghzulu wa tastaril hadaba bi ghazliha ihtisaban fi dini. Njiya debbo, aywa, motta. So motti, ƴetta motiiji ɗi yeeya. Sooda masalan leɗɗe sabu gonɗingol diine mum. Sabu fiɓde diine mum o. Wa kana ar-rajulu yusi bi shira'il hadabi wa ilqa'i fihi. Njiya gorko so tawi ene maaya, nodda ɓesngu mum, wiya, "Jawdam ni, ngitte heen teenon, itte heen coodon leɗɗe, nawon to tata Ibrahima to waɗe heen o duppire." Falamma jama'u ma aradu. Nde ɓe ndenndini ke ɓe njiɗi renndinde ko hankanti gasi. Wa as'alu fi kulli nahiyatin min al-hadabi naran. Baŋ yo baŋ e leɗɗe ɗe ɓe kuɓɓa jeyngol. Baŋ yo baŋ. Ɓe kuɓɓira jeyngol ngol leɗɗe. Ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe jeyngol. Leɗɗe ɗe wonno hankanti ko ɗo e Aynda Balla no paamirta. Fof heewi leɗɗe. Baŋ yo baŋ ɓe kuɓɓi. Fastalatin naaru. Jeyngol ngol huɓɓi. Wastaddat haa satti, satti. Hatta in kana ɗayru la yamurru biha fa yahtariqu min saddati wahjiha wa harriha. Njiya ndiwri so tawi weeyi e dow jeyngol hene ɓennda. Hakke mum wulde. So ndiwri weeyi dow jeyngol ngol, ndiwri ndi ɓenndat. Sabu sattude nguleeki. Fa awqadu alayha sab'ata ayyamin. Ɓe kuɓɓi jeyngol ngol fodde balɗe jeeɗiɗi. Ene huɓɓa. Falamma aradu an yulqu Ibrahima. Nde ɓe njiɗɗi weddaade Ibrahima e jeyngol he. Falam ya'lamu kayfa yulqunahu. Ɓe ndonki anndude no mbeddorto mo. Sabu jeyngol ngol jooni a suusa ɓallaade ngol fodde ɗo e galle ceerno. Te neɗɗo kadi wona hayre. Sinno ko hayre mbaɗa e lottu no mbeddoɗa. Neɗɗo wawa weddoraade no. Neɗɗo il faut ɓalloɗa kam mbeddoɗa. Wona ma ɓalloɗa kam fodde ɗo henne fodde sibre kam. Walla fodde kam dira kam. Ne puɗɗa yerƴude neɗɗo o walla mbaɗon singeyri ngel ngel mbeddoɗo. Iji ɗo e galle ceerno singeyri ngel ngel ne heƴa ɗo. Ɓe ndonki anndude no poti waɗde. Jooni noon Allah soggi Iblisa. Nde wonnoo ko mawɗo maɓɓe, ene darta fedde. Iblisa ari. Wa allamahum amalal minjiniq. Iblis janngini ɓe golle no ko wiyetee, ko wonata ko ƴettata kaaƴe ko lennge. Lennge. Holno lennge waɗirtee, Iblis janngini ɓe. Iblis janngini ɓe lennge. Fa amaluhu, ɓe mbaɗi lennge. Summa amadu ila Ibrahima, ɓe paanditi Ibrahima. Ɓe payto muɗum, fa qayyaduhu, ɓe tongi Ibrahima. Wa rafa'uhu, ɓe ƴetti mo. Kanko Ibrahima, ɓe pawi mo ala ra'sil bunyani. Ɓe ngabbi dow huɓeere townde ne ɗon. Ɓe ngabbi heen. Ɓe timte jeyngol he. Wa wada'uhu fil minjiniq. Ɓe pawi mo e dow lennge he muqayyadan maghlulan, omo tonga, omo lonkoƴina. Ɓe pawi mo e lennge he. Kamɓe heefereɓe ɓe. Nde ɓe pawi mo e lennge he, fasahati sama'u wal ardu. Asamaan haaci. Leydi haaci. Wa man fihima. E kala ko wone asamaanuuji he. To bannge maleykaaji. Wa jami'il khalqi, e denndaangal tago ngo pop. Wone haaji illa sagalayni, so wona yimɓe jinneeji. Ɗum tan deƴƴi. Kala ko wona neɗɗo jinne haaci. Sayhatan wahidatan, haacaango wooto. Holko ɗi mbi? Maleykaaji ko mbi? Holko barooɗe mbi? Holko cewɗi mbi? Holko liɗɗi mbi? Ɓe mbi, "Rabbana Ibrahimu khaliluka." Joomi amen, Ibrahima ko giɗo ma, ko sehil ma. Yulqa finnaari. Nana wedde e jeyngol aɗa ndaara. Te wa laysa fi ardika ahadun ya'buduka ghayrahu. Hannde e tagoore nde, alaa dewoowo mo so wonaa kanko gooto. Omo na wedde e jeyngol. Fa azan lana, yamir min fi nusratihi, min e ballugol makko. Maleykaaji mbi, yamir min, min mballa mo. Jinneeji mbi, jinneeji ngalaa heen, min mbiyaani. Barooɗe mbi, yamir min, min ngara jooni jooni, min naata wuro he, min bonna ngo. So barooɗe taktake naati wuro, bonata. Min ndidda ɓe, lennge o waasa yaade. Fa qala Allahu taala, Allah wi, jaabi poñ kon kon, jaabi maleykaaji ɗi. Holko Allah wi? Innahu khalili. Oɗo mo mbiɗon ko sehilam, ko sehilam. Laysa li khalilun ghayrahu, hannde aduna he mi alaa sehil ko wonaa kanko. Wa anal ilahu, min woni deweteeɗo. Kanko ne, laysa lahu ilahun ghayri, o alaa deweteeɗo e aduna he e laakhara e ko fof so wonaa min. Fa in istaghasa bi ahadikum, so wi gooto e mon yo wallu mo, aw da'ahu, walla o noddi ɗum, falyansurhu, yo yaa walla mo, mi yamiri. O wi barooɗe, o wi cewɗi, o wi bolle, o wi ñiibi, o wi maleykaaji. Kala e mon mo wi yo wallu mo, yo wallu mo. Wa in lam yad'u ghayri, so noddaani ko wonaa min noon, fa ana waliyuhu, min woni ballo makko. Wa ana a'lamu bihi, min ɓuri anndude mo. Ɗum noon, so ɗon njiɗi foftude, fa khallu bayni wa baynahu, ngoppide hakkunde am e ma, hakkunde min e makko. Ngoppide hakkunde amen. Allah wi, so ɗon njiɗi foftude onon maleykaaji e onon barooɗe, ɗaccide hakkunde men, min e Allah. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Ilqa'ahu fin naari. Ɓe ñoƴƴi bouton. Lenge o hankadi, andi lenge? So bouton mum ñoƴƴama to ko sortoraade seeɗa seeɗa. Hankadi Ibrahima faama e lenge. Lenge o nana sortoro seeɗa, ene woɗɗi noon ko hedde galle ceerno jeyngol ngol woni. Ene woɗɗi seeɗa. Lengo o ene sortoro seeɗa seeɗa. So lengo o sortorto seeɗa tan, atahu khazinul miyahi. Maleyka keɗɗo ministère hydraulique o. Keɗɗo e ndiyam o. Maleyka keɗɗo e ndiyameeje o. Hydraulique. Keɗɗo e ndiyam. On ari. Wa qala, on wi mo. Ari dari yeeso makko, kanko Ibrahima, omo haɓɓa. Omo e tewo lenge he. On dari yeeso makko. E omo yiya ɗum, kamɓe ɓe njiyata. O wi, "In aradta akhmattu nara." So tawi a yiɗi, jooni jooni mi yamira toɓo toɓa, jeyngol ngol ñifa, ndiyam e iwa res, iwa dow, ndiyam ɗam ñifa. Ndo jeyngol ngol ñifa jooni jooni. Ibrahima jaabaaki mo. O deƴƴi. Ibrahima wiyani mo cocoti ni. En deƴƴi deƴƴi ɗum ƴeewa mo. Wiyani mo saari, wiyani mo leppi. Kanko no o yehi laawol makko. Caggal ɗum, wa atahu khazinul hawa'i. Are makko ministère toppitiiɗo weeyo o, woni parasite. Ministère parasite, toppitiiɗo weeyoji. Affaire diwgol en, avion ngaji no ndiwrata, e ministère uji ɗen, on ɗon ministère. Affaire hendu, toppitiiɗo affaire hendu o. Ari. On dari yeeso makko. Lenge de nana yaasi wa dartaade. On wi mo, "In si'ta dayyartu nara fil hawa." Sa jooni, sa jaɓi jooni jooni mi yamiri hendu, ƴetta janngo ko werlo cuuɗi maɓɓe. Ɓe daña problème an daɗa. Ibrahima wi, "La hajata li ilaykum." Hoto tampine kam gulaali. Haajam alaa e mon onon. An ka tagaaɗo ko mbaɗan ma? Ummo ɗon. Tan maleyka sorti yehi. Haajam alaa e ma? Ummo ɗon. Hasbi Allah wa ni'mal wakiilu. Allah yoni kam. Taare boyleteeɗo alhaaliji. Ruwiya habarama annahu qala. Wiyama Ibrahima hina awsaquhu, nde ɓe tongata mo pour li yulquhu, ɓe beddo mo finnaare e jeyngol. Nde ɓe tongata mo nde o wi, "La ilaha illa anta." Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa an, subhanaka, senaade woodanima. Lakal hamdu, an jeyi yettoode, wa lakal mulku, an jeyi laamu. La sharika laka, dendidiiɗo alanama. Summa ramuhu bihi, ɓe beddi mo, ɓe beddi mo fil minjiniqi e lenge o. Lenge o ɓe ɓoɗɗi ɗum ilan naari fewde e jeyngol. Nde o ummi hankanti o teɓɓi, o ummima e dow lenge he. Hankanti omo jogori yande e jeyngol he. Fastaqbalahu Jibrilu. Tan Jibrilu jaɓɓi mo. Hade makko yettaade, o ummima dow lenge, o yettaaki jeyngol. Tawa Jibril dari ɗon. Wi mo, "Ya Ibrahimu." O wi, "Naam." O wi, "Alaka hajatun?" Aɗa jogii haaju? Qala, "Amma ilayka fala." So tawi koye ma de, mi yaga, mi alaa e ma haaju, an ka taga. Tawi ko an Jibrilu, mi alaa e ma haaju, ummo ɗon. Ummo ɗon, mboɗo mooli Allah. Hoto jindinam. O wi, "Ay." Kono noon, fas'al rabbaka kay. Min kay alaa e ma haaju. Kono ñaago Allah kay, aɗa jogo yande jeyngol de Ibrahim. Fa qala Ibrahim wi, "Hasbi min su'ali ilmuhu bi hali." Min kay yoni kam ñaagaade ma kam, anndude mi holko ngonmi. Omo anndi hol miin. Omo anndi alaa dewoowo mo e aduna he hannde so wonaa miin. Omo anndi miin mi alaa sehil so wonaa kanko. Kanko ne o alaa sehil hannde e aduna so wonaa miin. Mboɗo waɗa e jeyngol. Mboɗo waɗa e lennge, mboɗo jogori weddeede e jeyngol, omo ndaara mi. Holko kaalanta mum heen kadi? Ummo ɗoon, ummo ɗoon, mboɗo mooli Allah. Jibril woñi. Ɓaccidi mo e Allah. Wa kana waqtu ilqa'ihi. Nde o weddetee jeyngol mo yaara e duuɓi 16. Won wiiɓe duuɓi 26. Walamma ulqiya fiha, nde o wedda e jeyngol he. Ja'ala kullu shay'in yudfi'u an-nara. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Illa al-wazaga, so wonaa lugu jeddal. Ay hunko wiyetee lugu jeddal ko, ɗum ene heedi les ne wutta yo huɓɓu. Kala ko taga ene tuuta e jeyngol he yo ñif. Kanko lugu noon omo wutta yo huɓɓu. Wala ene hetti les tan yo huɓɓu. Nde wonno kuuɗaaɗo. Fa summa bi sababi zalika, ɗum addani lugu waɗeede paho. Ay lugu nanata, yiyat tan kono nanata. Wa zalika wa anani. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, nelaaɗo Allah wi yo yimɓe mbar lugu jeddal. Wa kana man qatala wazagatan fi awwali darbatin kutiba lahu mi'atu hasanatin. Nelaaɗo Allah wi kala piiɗo lugu jeddal laawol gootol tan maayi, ene jogii baraaji 100. Sa fii ɗimmol usto 10. Sa fii tataɓol usto 10. No maayiri fof tan. Kala no piiruɗa tan, no laabi ɗi poti fof tan, ngannda baraaji ma ustima. So Allah wallima tan kam a fii gooto tan, laawol gooto tan, maayde ŋerƴi ɗum, a dañi 100 baraaji. Wone hukama en mbi lugu jeddal naata suudu ndu zafarani woni. Naata heen. Wiyaama noon Ibrahima woni e jeyngol fodde balɗe 7. Won wiiɓe ko balɗe 40. Won wiiɓe ko balɗe 50. Ay lugu jeddal no wayi huɗeede ni. So tawi a wari ɗum, a eñi lugu jeddal, a eñi ɗum no comme liingu eñirtee ni. A yoorni haa yoori. A rufti, a waɗi ɗum conndi. E misaala tan neɗɗo. Won heen ne mbaɗa noon. Neɗɗo takku ma ɗo tan ene rew ma kaalis tawa rewaani ma. Faw ma kaalis tan alaa ko mbaawɗa heen. Walla tooñ ma. Paweɗa kaalis kadi njoɓa. En njiya ɗum elle ñande kala de. Neɗɗo tooñ ma tan, tooñannge zulman. Mawɓe mbiyata julman. Tooñannge julman. Tooñ ma tooñannge julman. Eywa, julman ko tooñannge, tooñannge ko tooñannge, kono ko hankadi ɓe pirata kay, mbiya tooñannge julman. So tawi neɗɗo tooñima tooñannge julman, on ñaawdoyi, a fawaama kadi kaalis ya yoɓ. Eywa, wiyaama addu 100 000. A addat tan. Ay conal ligu jeddal kal tan pulla e kaalis he. Conal kal pulla e kaalis mo tottata o. Sa dawroyi yoɓde totta, njoɓa. Kala ñaamɗo e kaalis maaya. Kala deppu tan ñaami heen, maayde ŋerƴat ɗum. On kaalis kay kala ñaamɗo heen maayat. Sa fulli heen tan conal kal, a yoɓi joomum. Ñande o maayi fof, ñaami fof, ñanden kanko laakara o waaloyto kanko. So laamu ngu ñaami heen kay ko laakara, an wooka o. Ñande heen anndata ko kañum booka. Ñande yoɓa heen fof feere mum bonat. Ma ko ma tooñeɗa noon, wona tan aɗa waɗa, aɗa wara yimɓe. Alaa salaali, alaa walaali. Wiyaama noon kanko Ibrahima o woni e jeyngol he balɗe 50. Omo e nder jeyngol. Nde o wedda e jeyngol he, Allah wi, hade makko yettaade jeyngol, qulna, min mbi, ya naaru, jeyngol. Jeyngol wi naam. Allah wi kuni bardan, won ɓuuɓol. Jeyngol wonti ɓuuɓol. Kadi Allah wi gayru daarin, ngol wona lorlowol. Wa salaman, won ɓuuɓol e kisal ala Ibrahima. Yo won ɓuuɓol, hoto won jaangol ɓurtungol kadi. Hoto wontu galas, ko ɓuuɓol mbimi. E ngol huɓɓa, e ngol lewlewta, kono e ngol jaangi, maccuɗa mbajjunde lelɗa. Saɗa wona e jeyngol he, a waawaa deeƴde toon so wonaa cuddoɗaa mbajju. Ko dabbundi tan. Ceer. Jeyngol ene lewlewta. Yimɓe fof ne njiya jeyngol ene lewlewta, ene waɗi lewlewdu mum, te ene jaangi. Anndi kay ndeke wonaa jeyngol sumata. Ha? Sumata ko Allah, wonaa jeyngol. Mbimi ko yujadu indaha kono laabiha. Ɓenndingol ko ɗo jeyngol dañete. Ƴetta tew mbaɗa e jeyngol, ɓennda, kono wonaa jeyngol ɓenndini, ɓenndini ko Allah. So Allah itti sirru mum tan nattat. Waawa. Wa warada annahu lamma ulqiya. Wiyaama nde o naati e jeyngol he kanko Ibrahima. Akhadatil malaikatu, maleyka biyeteeɗo Jibril o nanngi, bi dab'ayhi, ceeble makko, fa aq'aduhu, ɓe noddi njoƴƴini mo, maleykaaji njaggi mo, njoƴƴini mo alal ardi e leydi. Ɓe njoƴƴini mo seese e nder jeyngol he. Fa ida aynun ma'in azbin, ndeke yo ɗo jooɗi ɗo sewnde ndiyam mbelɗam ene ɗoon, ƴeew haajaande Allah. Ƴeew ndiyam nana e jeyngol he. Caangol ndiyam, e yo ñifaani jeyngol ngol, jeyngol ne huɓɓa, ndiyam nana nder. Allahu akbar. Wa wardin ahmara, puɗi boɗeeji ene toon. Wa narjisin, puɗi uurɗi ene nder jeyngol he. Wa ataahu Jibrilu bi qamisin min hariril janna. Jibrilu addani mo wutte aljanna, harir. Wa danfasatin, addani mo sajaade. Fa albasahul qamisa, o ɓorni mo wutte o. Wa aq'adahu ala danfasati, o joƴƴini mo e sajaade. Kanko e sajaade fof ɓe cumaani. Wa jalasa ma'ahu, Jibril jooɗodi e makko. Yuhaddisuhu, ene yewtida e makko. Wa yaqulu lahu, Jibril ne wiyana mo, ya Ibrahimu, inna rabbaka yaqulu laka, joome wiima, ama alimta anna nnaara la tajurru ahbabi? Mbela annda jeyngol lorlata yiɗɓam? Qala Ibrahimu, Ibrahima, ma kuntu ayyamun qaddun an'ama minni min al ayyami allati kuntu fi nnari. Ibrahima wi ko nguurndam mum pop wuuri haa maayi. Dañaani neema ɓurɗo welde e neema mo dañi mo ñande o naanna e jeyngol he. Neema mo Allah rokki mo e nde o naanna e jeyngol he, nguurndam mo fof dañaani neema baaɗe noon. Nde wonno bottaari makko ummoto ko aljanna, ndiyam makko ko aljanna, huunde makko fof ko aljanna iwata. O deppisaaki, o waɗaani hay huunde, ko mo ñaama tan. Ɗum kay ɓuri welde walla? Summa nazara Namaruz wa asrafa ala Ibrahima min sarhin lahu. Ibrahima ummi, Namaruz ngabboy dow étage. Namaruz ngabbi dow étage, cimte makko kanko Ibrahima. Fara'ahu jalisan fi rawdatin. Ibrahima yii mo, o yii Ibrahima ne jooɗi. Aywa, e sardiŋŋe. Wal malaku qa'idun ila janbihi, maleyka ne heedi bannge makko. Fanadahu ya Ibrahimu. Namaruz ewni mo, wi Ibrahima. Inna ilahaka alladhi ballaghta qudratahu. O wi Allah mo jettinɗa hattan mum o dey. Ana haala baynaka wa bayna nnaari, o heedi hakkunde ma. Mbimi keedɗo hakkunde ma e jeyngol o. Oɗo Allah la kabirun, ko mawɗo de. Ko woni ko Allah ma o mawni. O Allah kaɗɗo mo sumti. Ko woni ko Allah mawni. Hal tastati'u an takhruja minha? Aɗa waawi yaltude e jeyngol he? Qala na'am, o wi aha, mboɗo waawi. O wi hal takhsha idha qumta an tadurraka? Mbela hulaani sa ummiima jeyngol ngol ne jogori lorrude ma? Qala la, o wi. Qala qum, o wi yaltu. Fakhruj minha, yaltu. Fa qama Ibrahimu. Ibrahimu ummi e nder jeyngol e yamsi. Ene yaɓɓa e docotte. Docotte ne kuɓɓa. Ene yaɓɓa e ƴulɓe jeyngol boɗeeje coy. Ene yaɓɓa haa yalti boowal. Hay huunde yaltaani mo. Ɓe mbi sumaane makko, so wonaa kaɓɓi ɗi o haɓɓiranoo ɗi. Ko heddi ko, ko leer tan mo nafata. Falamma wasala ilayhi, nde Ibrahima yettii mo. Qala lahu ya Ibrahimu Namaruz. O wi Ibrahima, man ar-rajulu alladhi ra'aytu ma'aka mithlaka fi suratika qa'idan ila janbika? Hol gorko mo njiimi ne wayno mbaɗa ni, ene nande mbaadi ma, ene jooɗi sara ma? Qala zalika malaku zilli. O wi o ko maleyka ɓuuɓri. Arsalahu ilayya rabbi. Joomam neli mo e am. Li yu'annisani, pour yo yewtidam fiha e nder jeyngol he. Yo yewtide am e jeyngol he, ko maleyka denɗo ɓuuɓri o. On maleyka are jeyngol he ne yewtide e am. Qala Namaruz. Namaruz wi ya Ibrahimu, inni muqribun ila ilahika qurbanan. O wi min mi mboɗo felliti waɗde sadak. Mboɗo waɗana Allah ma o sadak. Lima ra'aytu, eywa, min qudratihi, sabu ko njiimi hattan makko. Wa izzatihi, e teddungal makko. Fima sana'a bika, ko gollan ma ko. Hina abayta illa ibadatahu, sahaa nde caliɗa rewde so wonaa kanko. Wa tawhidahu, e wottiɗinde mo. Wa inni, no min, zabihun lahu udhiyahu 4000 baqaratin. Mboɗo jogori hirsande mo, mboɗo jogori sakkanaade Allah ma o 4000 nagge. Mami wat sadak, 4000 nagge mi sakko. Ibrahima wi mo, la, idan la yaqbalu Allahu minka, sa waɗi noon Allah kay jaɓantama. Hay sa sakkima Allah jaɓata sadaka o. Ma kunta ala dinika, ɗon ɗo ɗa wone diine mo gonɗa o. Hatta tufariqahu, ha certa e diine ma o. Wa tarji'a ila dini, mbata e diine mo. Nden Allah jaɓan ma sadak ma. Fa qala, kanko Namrus o heɓɓiti o wi, la astadi'u tarku mulki. Min mi wawa woppude Allayankagal am ngal. Min komi Allah. Mi woppa kadi laamam, mi faata e laamu goɗɗo, mi wawa ɗum. Namrus o wi noon. O wi wadde sa yiɗi mbaɗa, kono Allah jaɓata. Wala o wi kono, walakin sawfa asbahu halahu. Mami wat sadaka o kam, 4000 nagge nge kam mami sakko. E kono mi wawa woppude laamam ngu. Fa zabaha laha, fa zabaha halahu. O hirsi masalan nayi, 4000 ɗi, o sakki. Eywa, wa kaffa an Ibrahima alayhi salam. O waasi honka, o woppi Ibrahima. O wi yimɓe ɓe yo ngoppu Ibrahima. So tawi andi Allah wi ko, "Kuni bardan wa salaman ala Ibrahima." O wi so tawi nde Allah wi, "Kuni bardan wa salaman," wontu ɓuuɓol, gonta kisal. So Allah deƴƴirino noon, o wi jeyngol wonta sum neɗɗo e aduna. So deƴƴirino noon, jeyngol hay gooto tagaaɗo wonta sum. Jeyngol. Kono o wi ko ala Ibrahima, ko Ibrahima tan. Ndeke mo wona Ibrahima jeyngol wawi sumde ɗum walla? Eey. Yo Allah ko moƴƴo ca. So wino tan bardan wa salama o deƴƴino, jeyngol sumata en. Eey, kono noon o wi ko ala Ibrahima noon, ko mo wona Ibrahima ala en. O ittitini walla? Kasi. En paami enen ko rento jeyngol walla mayde ngel ɗum. Mo renaki jeyngol fof bona ñaama ɗum. Allah wi, "Wa aradu bihi kaydan." Ɓe, anani? Ɓe pewjani, masalan, ani, wa aradu, ɓe muuyani. Bihi, e Ibrahima, kaydan, feere. Hol nden feere? Sumde Ibrahima. Allah wi, "Fa ja'alnahum," min mbaɗi ɓe, al akhsarina, kamɓe ɓuri ɓurɓe pertude. Nde wonno, holko woni fertude? Eywa, ɓe ngoni halkiiɓe. Allah wurte maɓɓe ɓowɗi. Ɓowɗi. Allah wurte maɓɓe ko ɓowɗi. Eywa, fa akalat luhumahum. Ɓowɗi ɗi ñaami tewuji maɓɓe. Wa sarabat dima'ahum. Ɓowɗi ɗi njari ƴiiƴameeje maɓɓe. Wa dakhalat fi ra'si Namrus ba'udatun. Aywa, hoore Namrus nde, ɓonngu laƴoowu naati e hoore makko, halki mo kanko Namrus, binɗo ko Allah. Ɗum woni Namrus bun Kana'ana wino ko Allah wi. Ƴeew saati makko ko ɓonngu. Wino o maayata. O wino o maayata, kono ko ɓonngu wari mo. Ƴeew ɓonngu way famɗude ni ca. Ƴeew kamɓe ɓeeɗo ƴeew ko ɓowɗi kalkiɓe. Kono ko Allah hawni. Walillahi junudu samawati wal ard. Allah ene jogii konuuji. Nana e asamaanuuji e leydi ko wona yimɓe. Wallahi Allah ne jogii konuuji ko leptiri neɗɗo ko wona neɗɗo. Ƴeew ɓonngu no e famɗude ni. Alaa ko waawi, sa fii hello maayat. So juurima ndiyam maayat. Ƴeew ɓeeɗo ko ɓowɗi kalki ɗumen. Allah wurti ɓowɗi e maɓɓe. Ɓowɗi ɗi, masalan, njari ƴiiƴameeje maɓɓe haa laaɓi. Ƴakki tewuuji maɓɓe ɓe maayi. Kanko Namrus piinoɗo ko Allah o. Ɓonngu laƴoowu, wibjo wooto waɗi. Te ɓonngu ko laƴoowu. Ƴeew naati e noppu makko. Woni nder hoore haljini mo. O watti wiide yo fiya paɗe. O nodda sukaaɓe, ngadda paɗe mukkuuji ene piya e hoore he. Tel, tel, pour ɓonngu so waɗi wululul nder to, o haljat. Te ɓonngu, te nofru ene wondi e geɗel, kala ko naati toon maayat. Ƴeew ɓonngu, ƴeew nofru kala ko naati e mum maayat. Nde wonno nofru alaa ko ɓuri ɗum haadde. To nder nofru to ko haaɗi ko rog wi kala ko naati toon maayat. Ƴeew so wonaa nguɗo ɓonngu. Ƴeew nguɗo ɓonngu naati toon maayaani. Allah haɗi mo maayde. Ƴeew ngu haljinan mo, ngu waɗa wululululu, o halja, o nodda sukaaɓe, ƴetta paɗe mukkuuje, ngona e fiide e hoore he. Piye heen tal, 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 haa ɓanndu wula. Kadi ngu decca seeɗa kadi. So ɓoy ko ngu haljinan mo, haa o maayi, ceerno. Ƴeew biinoɗo ko Allah. Nde ko wona Allah. Allahu akbar. Allah wi, "Wa najjaynahu," min dandi Luuɗu. Min dandi mo kanko, masalan, anani dey Ibrahima. Wo Luuɗan min dandi ɓi mawni ko o ne wiye Luuɗu. Min itti ɓe Iraq. Ɓe ngummi Iraq, ɓeɗo Ibrahima fof ngonno ko Iraq. Ɗeɗo geɗe fof mbaɗi ko Iraq. Iraq ko heewi nan toon. Ko boni nan toon haa heewi, ko moƴƴi nan toon haa heewi. Kala ko moƴƴi ko Iraq, kala ko boni ko Iraq. Ay Makka. Moƴƴi toon ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nde wonnoo noon Nelaaɗo ko ɓurɗo. Kanko tan woni moƴƴo toon. Ƴeew Irak, moƴƴuɓe fof toon njeya. Anndu fof ko Irak njeya. Kono ƴeew Makka lolliri ko sabu Nelaaɗo Allah. Kono kala ko moƴƴi ko Irak. Kala ko lolli ko Irak. Kala ganndal ko Irak woni. Kono noon, nde wonno wona annabi o woni toon. Makka ɓuri. Makka ɓuri. Gooto fof yiɗi yaade ko Makka. Hay gooto wiyataa man yaa Irak. Kono kay Irak kay, Irak no hulɓini. Wa najjaynaahu, min ndanndi Ibrahima wo Luuɗan. Min ndanndi ɓii mawniiko ne wiyee, ɓii mawniiko mo joginoo mawniiko ne wiyee Haran. On jibini annabi Luuɗu, min itti ɓe Irak. Ilal ardi, feewde e leydi, allati, no ndin leydi. Barakna fiha, ni min mbaɗi barke e mum, lil alamina, wonande binde. Min kebbini ɗon ndiyameeje. Min mbaɗi ɗon leɗɗe, ɗum wiyetee Sham. Ɗum woni Suuriya. Suuriya, Dimasqa. Ko e nder ko Saam. Saam woni ko Suuriya, ɗo wiyetee Siri jooni, ɗo waɗi hareeji jooni ɗo. Ko toon o wonnoo. Min toon wiyetee leydi ndi Allah wi min mbaɗi barke ni ko toon. Leɗɗe. Woni jannatu duniya ko toon woni. Eɗen jogii nokku gooto nan ɗo wiyetee ko jannatu duniya. Aljanna aduna. Ɗoon woni. Ko Dimasqa. Dimasqa wiyetee aljannatu duniya. Toon, so Allah haaji darnga daraade, ko toon yimɓe ndaroytoo yawmal qiyamati. Ko Saam wiyetee. Nan toon. Kanko Ibrahima o woni Falasɗin. Annabi Luuɗu fayi nokku ne wiyee Mutafikatu. Hakkunde maɓɓe ko ñalawma gooto yarante. Wa wahabna lahu, min dokki Ibrahima Ishaqa ɓiɗɗo wiyetee ni. Wa Yaquba, Ishaqa ne jibini Yaquba. Allah wi Yaquba noon naafila tan ko ɓeydaanu. E ko ñaaginoo ko, kanko Ibrahima ñaaginoo ko ɓinngel gootel. Allah wi o mi rokke ɓinngel, ɓinngel ngel jibina. Allah wi wa kullan. Kanko Ibrahima e ɓiɓɓe makko fof ja'alna, Allah wi min mbaɗi salihina keɓe moƴƴuɓe. Min mbaɗi ɓe keɓe annabaaɓe.